Machallah. Ko maa mbiymi. Moodi ma nelani mi ɗo. O wullitike yam. O inni wo gorko no yaade ka makko toon, mi anndaa si ko njaatigi o ƴetti mo, e si ko hombo o ƴetti mo. Wo o yahay toon, a ndaarataa mo. Hiɗa moni ka hiwɗaa o, wo hara hiɗa hippi yitere. Ɓayle a woowata fof. Wo yo mi yewtu. Haa hannde noon mi ñaawaali hakkunde makko, hannde goo. Mi faala kadi yo haaɗu hannde, ɓay min mi yiɗaa haala winndi. Mi yiɗaa problème on fat. Ta ukki mi e goɗɗo goo, miɗo gerdude on ɗo. Naada lan kadi e problème. Si ɗimmooɓe makko ɓe ngari, a waata ɓe ɓannande. Tanti, on anndi on ɗimmoojo makko ko hombo? Min mi anndaa de. Ko Yamsi. Honɗo? Yamsi yahay ɓornora iwruɗo Europe. A wi'ay ko biro iwru. O ara o luubo o beppale ka nder suudu. Seke mi aani di hay e monsieur Ba. Si mi wolnii ɓe fii Yamsi, ɓe alaa nanande, ɓe alaa jaɓude. Kono ɗon waɗi haa mi tawi ko maa mi taƴi o ɓe mi baarana mo kadi. Ah, ko ɗum ɗon luttuɗo. Kanko ko honno o jerti haa o ƴetti on jaati? Eppi kun paykun, eppi kun paykun alaa ñaa. On anndi eppi kun alaa fiira. O hulata, o hulata. Mi yiyaali si kawta ga. Min mi nin si dengal keleyaagal. O waya nin saali. Ko ɗo noon ɓeydata hiɗugol mo. Ɓay ko ɗum faalanoɗaa. Ko o lorra ɗo faalananoɗaa lan. Parce que tuɗɗo ko min wonɗaa soñjude. Jooni min miɗo dogude to fii yo seɓe. Jaka o hewtiriima haa ka salon. Jooni ko ɗo weeri, o ara o fayndira koyɗe. Mi adda mo jus, mi adda. Hooriiɓe ɓe alaa hersa. Anndi min ko mi waajoto ma. Ko yaa waɗu ñaari ñaari. Haa nannge mo no faalira ɗen. Kono si a inni a waɗay gere, ma a waɗay sonko, ma a hippay yitere, haa moodi ma faama. Ɓaa hiɗa anndi ko jannguɗo, himo ƴoƴi. O faamay piiji ɗi, ɓaa ni ni himo sikkiti, o anndaa ko honɗum waɗi. Ko yaa waɗu de, wattana hakkille, annditaa ko bandiiri moɗanaandi wonɗe mo wondirɗen. Min ko mi huli wota o ittu woni. Mata o waɗu en masiibo mo Allah yiɗaa yallaaki, surtout an non. Ma ɗum mi wonɗo mo yahande bimbi e ñalawma e kiikiiɗe. Ɓay pellet ara miɗo huli haa doole am no lanni. Mi wakkiloto. Jiwu kun kadi gorewu ma. Miira. Kun kadi muti goɗɗo anndaa fii makko. Ko ƴawruɗo jolɗo. Haalaama ka radio, haalaama ka journal ji, haalaama ka télé ji. Alaa ko waɗaaka fii hiitugol jiwu. Hay gooto anndaa batte makko. Mi ittata noon e makko kam. Pellet, tanti e min lan miijinol. Parce que Mira ko e nder ko wiyata lan no yaani mo ɓe sonki kon. Ñande o warti yarde ka suudu, o diskiti lan fii Yamsi seeɗa. Lan sikki ara ko ɗum o woni, parce que lan tantude mo alaa feƴƴi. Min mi heɓaali ko min. Alshiba, ko no waɗi? Ah, ça va, non. Woni waylondirande? Sina o kiilan bili. No Allah yewno Suisse, na marno te programme traiteteɗo. Ko ɗum ɓurno lan neeɓingol fayda. Parce que ɗeɗo balɗe fof kadi o yewtaani. Anndi ari ɓe convoqué lan toon. Ari fayda ɓe ngwanno bonni, waɗi problème toon ka société maɓɓe, ko ɗum yewno reggilgol quoi. Ok. Kono ay. En fait, parce que min ko ɗum waɗi ɗo mi jiiɓi ko on ɗum waɗi. Parce que mi tuma ko yawnata ka an to. Itti ɗum mi yiyaali ma alaa waɗde kan. Non, wona e fus, wona e fus. Ah, min ɗo lan sukude ari la waɗi ma goɗɗo, ma ɗum haɗa maɗa andi on. Bon, du coup, manki ma ara ko ɗum waɗi alaa arde quoi. Non, fus wona, fus wona fayda. Bon, si bon, programme ɗiɗi tout quoi. Anndi programme ɗi goo kadi wala tout groupe ne wotere. Ah, madame o. Mo jam, mo jam, mo yalti ma ara e jooni. Non, madame Ba, no defude moƴƴa non. Oui, oui. Wallahi. Waawi defude. En fait, enen ɗo, en weldi e way comme wona enen gootoɓe quoi. Ouais, ouais. Donc, na en hawkidir. A faami? Na en hawkidir. Donc, si a yii ko welaali ma kan ɗo, noddan joɗɗina lan, haalana lan. Bon, c'est pas grave. Hara sikki ara na ya heɓu ko mettata ma tun, fanka ɗon tun, yaha ronka arde. Hara c'est un peu gauche. Non, mi yiya fus ko mettata lan, en fait. Voilà. Quoi. Min kadi même chose, si mi yiɗi ma goɗɗum ko ɗumannaaki, mi haalante hara mi maranaali ma ka ɓernde. Non, ko noon, fayda no teddinirɗa lan non, ko noon kadi ɓeyngu ma teddiniri lan. Ok. Fayda, kala ko respect ala, min mi yahata ɗum. Parce que hannde min hannde nan petit quelqu'un, jooɗi yeeso ma ɗo. Ko noon woniri. Fayda, o tinata no mari ɗiyan mbuuɗi, mais no mari fayda goɗɗi goo ko tawata gollana e hoore mum quoi. Oui. C'est ça. Anndi, o business ko ma ala mbaɗa fiye waɗu. On business ɗon fayda mi yiye tun, ko ni tun welirɗa ala. An mi ƴettuma nene gooto. Oui. En fait, mi alaa ga correspondant ko tawata mo waawi golludugo e mo lagine ɗo. E sa faami. Oui. Ko ɗum ɗon quoi. Ok, problème alaa, t'inquiète, e waɗay ɗum ɗo. Kono ɓay programme ji, voilà. Waɗa jallo. Ouais. Madame Ba. Ɗo ko. Kene nange ɓe sofine. Honno wayi, masuɓe? Ça va. O fettani mi alaa ɗo, mi ari ɗo mi lanndike fii ma quoi. A defi. Ƴeewan na o ɗo ñaama. Yejjiti mi defaali. Honɗum? To, ɓay mi yejjiti hari mi noddaama. Yaade na muji. Suwayba, si fu salaaka fu to lanni. Yoɓ addana mo jus mi. Jus lanni ga, hannde mi hokkitino tawi ɓeyɗa no adde sadakaaji, mi naɓno ɗon fof. Ɗi jus ji ko mi yi kon fof jemma ka frigo, ɗin non fof a hokkitiri ɗi. Bimbi ɗon naɓi. Kay ndiyan alaa gaari ko mi lawƴi frigo. Biɗi, abo mi sonnama jus ka boutique ɗo mi arana. Ella, ella. A wata am de, an ɗo ronka e heɓude hay. Non, nattane ɗum. Ouais, madame Ba, ça va? Madame Ba. Ene ɓe. Ko Bili ko Yams mi annda. Ene an ko a won ɗum e yimɓe. Ta ɓiƴirni tagaaɗo. Hatti kat. Yee. Allahu akbar. Ene yan kon mi annayno. Yams. Ko fewi mi noddama téléphone tan. Hara fillanaaki ma. Noddugol lan téléphone ko min ko. Ka sonni lan téléphone. An ko bi. Ko a sonni lan téléphone. Awa hattay hannde ko gollal téléphone. Ma hattay hannde ko noddata lan ko yo donc kos. A faami ɗum. Yam sisi oɗo nana faltinan tan. Est-ce que Salma annda an hakkille maɗa ne jooɗi tan? A annda hari feetere nde ñiiri tigi. Ɗa hoori ɗa feeti. Miɗo feeti ɓuri ko feetuɗaa ko. Mi ronkani e alaa ko ronkotaa. Jaɓu. An a hulata, a hulata. Mi jaɓaali. Jaɓu ko mi haalan ma kon. A faami? E perdugol dewgal ma ngal kono ɓuran ma. Nga e perdu an sifa ma no ay bonde dewgal goɗɗo. Est-ce que a ndaar tigi? Yo bonnalan dewgal ngal. Ɓayɗa hooli. Miɗo habbi ma. Ina ma ɗo. Hannde mi yewti 13 o. A faami? Mi yahaali ta mi tawa moodi ma. Mi haalanamo ko feƴƴini en kon fof. Mi haalamo histoire passé men on fof. Mi haalama dugulyagal ma ngal fof. Parce que hannde sa janfike lan, a janfotomo kan kadi. A faami? Hannde moodi ma. A faami? Ko meeɗa mi yan. Ko mi haalani mo wo, o jaɓay. Na woni prêt fi bonnugol dewgal ma ngal na Salma. A faami? Mi bonna dewgal ma ngal kadi, luttiden. Ma mi bonna fii ma o. A neeɓi. Yawgol haala moodiyangol, a neeɓi. Miɗo habbi ma. A histoire ko feƴƴi, feƴƴindi kaande ko goɗɗo feƴƴinaali. Kaande waddi ko goɗɗo e ko ɓe mum waddaali. He, alaa ko ronkotaa. Sa fara ko jooni jooni yaata. Mi ƴettete, mi naɓa haa ka mo. Hara wippitanaaki la. To nangiran mi. Hara sappaaki la. Mi nanga ma junngo ngo, mi naɓa ma yeeso moodi am haalna. Et après? Et après? Ay, mi anndine piw. Acci tan fii Yalla. Yo mi anndine piw. Min e acci tan. Mala ma accitude. A mewi tan naara. Ay. Mi irbitete. Mi irbitete ɓuri. Ta fillo noddugol. Jooni yaw. Ta fillo noddugol. Et puis a salarana ɗum. Nani ngaddi hoore am. Yaltina. O ko mi anndi fii ɗo. Min miɗo soofintina ɗum birikire ma no ɗo. Ha? Birikire ma no ɗo. Layif. Yaltina. Awa taƴi tokkotaako. En huwondira e humpondiren kan sallata. Kiwto lan kam. No, ko honto yuruɗa? Lan yuri nene no yo mi yahu bana ba. Nene bana ba. Nene mi toon seeɗa. Neɓutuɗa toon? Mi yewi toon tawi foto o yeewi. Fenande wonɗa. Ha hannde, nene jaɓata wona ka maɓɓe ɗon ha 18 heures, 19 heures, ha takko foto. An tigi ɗa hannde. Ay, jonki ɗin no ɗuuɗi. Ɗan falama sawtugol Salma? Hein? Ya. A falama sanjugol. Sa continuiri ni en haɓa en fenanali ma de. Nanande ko mo malande kon. Parce que ɗum ɗo ko goo yawri.